weltaare ɓiɓɓe fulɓe andudinema catal heblo sukaɓe afrique takkusan yoni ha toon to Mbour Dakar ha toon to Dinguiri e Dinguirayi kala ko hono oɗon waktu kadi yoni ha toon to Deeji e Bulluyel bandiraɓe musidɓe tedduɓe gardidi kabaruuji meɗen ko leydi Sénégal ɗo tigui adortoɗen gadoroɗen tigui haalde tigui e konngudi oɗo gorko biteɗo Seck Yérim Seck sen guimmimo ɗo e leydi Sénégal ma en jaa ha toon to Mauritanie kalen tigui e ɓeɗon buuseɓe anniɓe wadde hofgo juuɗe ma en jaa ha toon to Mali jahen kadi ha toon to RDC Congo Nigéria Soudan bandiraɓe musidɓe tedduɓe bisimilla moon joni joni o jañoɗen. alet ine ñalli tigui sappo e nogas e go'oɓir hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati bandiraɓe musidɓe tedduɓe gardidi kabaruuji meɗen no mbirunoɗen nane ndi tigui ko adorade tigui konngudi oɗo gorko biteɗo Seck Yérim Seck e wadde mo yekiddemo ɗiɗo konngudi makko kay nde o waɗi kuccodiral hakkude makko e jeydiyankoɓe o widemo kay wonde kanko oɗo Seck Yérim Seck soko sago makko ko yo tigui arme leydi Sénégal o tigui ƴettu fetalaji mum huccidira tigui e ɓeɗo force démocratique Casamance woni MFDC en ɓe pella ɗumen ha no ɓe jiɗiri ni ko nden tigui ko ɗum ɗon tigui ɓe mbaraɓe ha ɓe gasa ko ɗum woni ko gaynata crise Casamance ɗiɗo konngudi noon ina huula tigui ma immin tigui haala walla ni caɗele caggal kayde cifodiral jaam waɗano hakkude laamu leydi Sénégal e oɗo armé biteɗo MFDC sen gimmima noon e ɗiɗo no konngudi en jaltata Casamance kanko toon tigui paɗen caggal kayde eɗen gandi oɗo gorko biteɗo Oumar Ampoua Bodiane kanko tigui woni baɗaɗo chargé mission mouvement force démocratique Casamance no woni MFDC ɓeɗon ndeɗon fedde ɗon ko kanko tigui waɗano chargé mission ngaji mabɓe kanko noon gendarmerie mo leydi Sénégal jagguinomo guila ñanden ha joni ko caggal ɗum ɗon ina continue mintereɓe leydi Sénégal nadde ɗum tigui e ladde nde ɗo witende Bofa ladde Bofa toon to waranoɓe ɓe mbarano to tigui kamɓene oɓe continue tigui yiilade toon waɗa boniyankoɓe saabu hanki kadi ɓe mbaddi tigui kuccodiral mabɓe hakkude mabɓe e rébellion ji ha ɓe mbari hen neɗɗo goto kamɓe noon nitano kadi ne oɓe continue kayne wadde ɗeɗon gueɗe ha joni ɗum ɗon noon sen gimmimo toon tigui to Casamance payaten kay ko gato nitano kadi e ɗiɗo bandiji kadi joguiɓe kaɓorɗe mumen ina jirlo tigui e leydi Sénégal ina mbaɗi tigui pelle mumen saabu ñalden tan en jii oɗo nguɗo laamu gendarmerie mo wuuro Mbour o jagguino hen sukaɓe yonɓe e wiide kayne ɓeɗon ko joguinoɓe tigui kaɓirɗe mumen ina jana e bitikaji ina dajjita ɗumen ina pella yimɓe ina kefta haalisaji mumen ina mbaɗa ɗumen agression toon to Kolda kadi en jiino tigui ɗe to balɗe kadi wiyede kayne bandiji jani toon e district sanitaire goto ɓe kefti bagasuji ɗi ɓen joguino foof guila e ordinateur uji e matériel uji moƴƴi foof ɗi ɓeɗon oɗon district sanitaire joguino caggal ɗum ɗo noon hanki kadi en jii tigui hedde toon to Saint-Louis ɓe jani toon kadi ne e nokkuji goɗɗi wonde ɓe jani toon e yimɓe yonɓe tigui oɓe jogui armé ji mabɓe tigui soɓe gaari ko ɗiɗon armé ji ɓe pawata e dow ma tottaɓe dendagal ko joguinoɗa ɓe gaccuma jaaha walla ni ɓe gañma gañanɗe musɗe ɓe goppidma hen hanki noon kadi ɓe jani toon e guure toon to hedde Saint-Louis ha ɓe gañi toon tigui yimɓe ɓe keftani ɗumen e jawɗele mumen ina jeeya e ɓeɗon noon heftananoɓe jawdi men oɗo gorko Mauritanie najo capato boɗejo mo Sénégal naɓe mbiyata Nar kamɓe noon ɓe kefti ha ɗum ɗo jawdi makko tigui no fewi ɓe keeɓino ni galjamo ko jayde nde ɗo wiitende RFM haali ɗum sen gimmimo toon tigui e ɓeɗon wat boniyankoɓe jaɓanten tigui koye ɗum ɗon fawde tufere adande hanki nde Macky Sall waddanno e ministre de la pêche toon to Ngor hanki noon ɓe pawi tigui tufere adande e Macky Sall ne kadi ne weltiniɓe e ndiɗon maadi ɗon ma o rokkuɓe 100 millions francs CFA gam ɓe ballitoro kamɓe awoɓe ɓe leydi Sénégal ɓe mbawa kay yuɓɓinde oɗon galle mabɓe gam kay galle o wona tigui galle mabɓe no fewi sen gimmimo ɗon tigui jaɓanten ko Mauritanie no mbirunoɗen ni
Muritani so renaki tigi ma hofgo juuɗe ɓe ɗo tigi busiyaɓe joɗiɓe toon to leydi Mauritanie e wuro e capital maɓɓe biyeteɗo Nouakchott o maɓe kof juuɗe maɓɓe tigi ɓe mbasa yeeyoyde tew tigi e oɗon capital Mauritanie saabu kay wideɓe nguɗo laamu so ruttitaki caggal e sarɗiyeji ɗi yiiɗi fawde maɓɓe kamɓe kayne ɓe maɓe jaade laamu o tigi ha ɓe kofa juuɗe maɓɓe ɓe calo lang yeeyoyde tew habri oɗo ɗum ɗo noon ni sene kadi ko Adrar info gawo sen gimimo toon to leydi Mauritanie jaɓanten ko toon to leydi Mali eɗen gandi tigi e oɗo saaha ɗo gawo en kidal en deƴre ala toon e oɗo saaha joni noon e oɗo saaha ɗo ɓe kabri kay wonde ñande goo ɗiɗi ɓiru lewru ɗum ɗon ñande goo ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati woni lewru février ndu maɓe darnu toon tigi sécurité mo gandanɗa hoorema ina walla ɓe tigi e kisal yaaha ngara o toon to gawo ɓe kollori kay wonde ɓeɗon wat boniyankoɓe ina ɓeydi tigi e oɗo saaha puɗɗitima tigi dañje toon doole no feewi e ngoɗon wuro saabu eɗen jiiya ñande foof ɓe mbi fodde kay ujunnaje 3 ha ujunnaje 4 otoji ɗi jiida ciirol ina doga toon e wuro gawo tawa kayne ɗiɗon otoji tigi matricule uji mumen goɗɗi hen ko wayno ko goɗɗi hen mbaɗi ko matricule uji ko toon to leydi Togo, Nigéria, Algérie, Libye e ko nandi hen tawani wona matricule uji leydi Mali ɗum ɗon noon oɓe jiiya kadi nekki ina mankina kisal e nden ka le wuro ngo ɗum ɗon noon ɓe kollori tigi maɓe darnu toon tigi kisal no feewi kamɓe noon ma ɓe juɓɓin tigi ɗum ɗo nitano kadi ni sensibilisation ngaji ɓe kaldi ɗum e radio privé ngo gawo sen gimmimo toon jahaɓanten ko capital mo leydi Mali toon to Bamako noon eɗen gandi tigi oɗo gonnoɗo hoorejo jagorde Moussa Sinko Coulibaly acci tigi hoorejo jagorde oɗo saaha noon accinimo o widemo kay ko kankone ko jiɗɗo yuɓɓinde parti makko ngam yaadude e oɗo gorko élection mo 2018 yaadude makko noon ngam tigi foɗodirede hoorejo leydi Sénégal hoorejo leydi Mali ɗum ɗon noon ko ɗum immonimo e oɗo saaha ɗo hanki noon o waɗi meeting makko payidino yimɓe hewɓe tawtorama toon to Bamako kono noon e oɗo saaha noon oɗo gorko biteɗo IBK kañum kam nana deƴƴi tan selaw haalani haydara kañum koko jogori wonde e nisino kadi candidat walla jogorani ɗum ɗon noon ko wawi hen wonde fo eɗen ɗamina kam ma o haaloy ɗo e yeeso kono noonne kam oɗo ancien général armé kam kañum kam ɓorti wutte tigui général o wi kañumne koko sumbodirta e makko e élection paaɗo o sen gimmima toon to Mali jaɓanten ko toon to RDC mo Congo eɗen gandi tigui comité laïque gonɗo toon to RDC Congo woni comité catholique naɓe ɓen nodditi kadi pour ngam yuɓɓinde seɓɓoji goɗɗi toon to leydi Congo hanki noon ɓe noddi ɗum ɗon tigui saabu hande ɓe mbino ko soɓe jalti e ɗiɗon église aji maɓɓe kamɓene koɓe yuɓɓinoɓe toon seppoji toon to Kinshasa kadi e nder leydi ndi foof e dimanche hande o caggal noon nde ɓe juɓɓinno tigui eɗen gandi sappo maɓɓe yawtugo ñande 31 lewru décembre yawtuno ndu ha waɗi mayɓe joyo ɗum ɗon noon kamɓe ɓe mbi hande kadi koɓe dawroɓe seppongo guila hanki noon tawi kay laamu leydi Congo kamɓe kay ɓe puɗɗima tigui darade e laabi he oɓe jurno tigui dendagal e mobile aji saabu so woni ɗiɗon mobile aji ngala kay ko armeji walla ni soɓe ƴeewi carte d'identité ɓe mbaɗa vérifié carte d'identité ɗum ɗon noon addino tigui hanki circulation mawɗo e tali o ha woni kay taskiji nawatnoɗi yimɓe hewɓe dartima ha woni kay yimɓeɓe jippoto tigui jara koyɗe jippo e autoji ɗiɗon jara koyɗe e saabu ɗum ɗon noon saabi ɗum ko wonde kayne président o e salade ɗum tigui yoɓe juɓɓin ngoɗon seppo noon ari tigui ko salade wonde kay wiide oɗo hoorejo leydi o fotani kay yuɓɓinde manda mum tataɓo e hande o kadi ɓe puɗɗima tigui yuɓɓinde seppo ngo e konngol RFI haali tigui wi kay ɓe puɗɗima tigui yuɓɓinde ɗum fodde yimɓe hewɓe noon
e gañima hen kadi ɓe piniri koɓe dawruno ko adi ɗum ɗon noon tawi subaka law kam ɓeɗo ngoɗo nitagal ɓeɗo force arme o kam tawi subaka law kala natɓe église ɓe daro e damal église ɓe calo yo jomum en jaltu kala fuɗɗinoɓe wadde dentel mumen e ɗon e nunita e beddaji toon to Kinshasa walla ni e nder leydi he ɓe jani e mumen ɓe pelli ɗumen wona hen wogi en koɓe pelluɓe ɗumen tigui fetelaji kuure gongara e gonga haaɓe gañi hen yoga hen hewɓe noon gañama nana leeli toon to hospital uji sen guimmima toon payaten ko normo Béni noon ko région Béni normo Kivu toonne kadi koye RDC jeeya toonne kayne fodde rebelle en ɓe mbari toon tigui fodde mintereɓe nogas e ɗiɗo e jamma aljuma beɗɗo aset o kamɓe ɓeɗon noon rebelle en ɓe mbiyete ko ADF ñande hen noon ɓe betti ko mintereɓe ɓe ina ɗani fodde e hedde waktuji 4 jamma ɓe betti ɓeɗon noon ɓe pelli ɗumen pellanɗe musɗe tigui ɓe mbari hen fodde mintereɓe nogas e ɗiɗo kamɓe ɓe naati e ladde saabu eɗen gandi oɗon robɓe groupe rebelle mbiteɗo ADF ko ina tumeteno e mabɓe ko kamɓe kay wonde mbari fodde 14 kasque bulo gonnoɗo toon jiilotonoɗo toon jamma kamɓe noon nde ɓe mbaɗi nguɗon jangu tan ɓe naati e ladde wonde kay e wiide témoin ji oɗon camp militaire ɗon ɓe bettiriɓe ko 4 jamma fodde kayne ɓe mbaɗi ko pecce ɗiɗi ɓe giwri o to banggue ɓe ga giwri oga banggue ɓe jani e camp o ɓe pelli ɗum noon oɓe jogui tigui kaɓirɗe tekkuɗe e kaɓirɗe koytuɗe ko ɗum ɗon waɗiri ɓe cammini e mabɓe fodde worɓe nogas e ɗiɗo militaire gonnoɗo e oɗon base ɓe mbaɗi e ladde seeku ha joni hay goto yiyani sawawo mabɓe sen gimmima toon to RDC jaɓanten ko toon to Nigéria armée mo Nigéria holliri tigui kayne caggal e talata jawtuɗo eɗen gandi tigui ɓe jeynino wiide kayne fodde ni tana kadi yimɓe 4 étranger ji jagganomo toon jaggi ɗum ko ɓeɗo wat boniyankoɓe witeɓe jihadiste en ɓen noon jagguinoɓe mbaɗi e ledde seeku dahoyiɓe toon hanki noon e armée Nigéria o waddi e mabɓe garmi gara ha hefti ɓeɗon yimɓe nayo ɓeɗon noon ko yimɓe ɗiɗo ɓe ko Amérique naɓe ɗiɗo ɓeɗa ko Canada naɓe kamɓe noon ɓe keeɓi tigui warde hen goto e wadda boniyankoɓe ɓe sen gimmima toon to Nigéria payaten ko ha toon to Soudan du Sud so woni kayne ko docteur ponnoɗo safrude ko kañum woni ñawnowo gandon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum hulɓinima so fonnoɓe kay jogade e kisal leydi e ndenka bani adama en so wonti ko ɓeɗon goni tigui ruttittoɓe e yimɓe ina mbaɗa boneji walla ni ina mbaɗa ɗumen boneji par la force ɗum ɗon kam gandon tigui e oɗo saaha ɗo hulɓinima no feewi sabune ina jeeya toon to Sud Soudan fodde kayne 150 e debbo waɗaɓe violé sexuel ɓe noon ko yaniraɓe par la force lelda tigui par force taw noon waɗi ɗeɗon golle tigui ko ɓeɗo mintereɓe yanoɓe toon gam daranoyade jaam e kisal yo artu toon to Sud Soudan ɗum ɗon noon ina hulɓini no feewi e oɗo saaha ɗo saabu tugui tan février 2017 ha décembre 2017 ko nden tigui fodde 150 oɗo kan viol waɗi ɗum ɗon noon ina hulɓini no feewi e oɗo saaha ɗo tawa kadi jiida kadi e pelenteji baɗaɗi déposé e oɗo saaha sen gimmima toon to Sud Soudan garaten tigui ko joni o koye coftal ɓalli. bandiraɓe musidɓe tedduɓe coftal ɓalli garaten tigui koye oɗo gadortoɗen ko championnat mo leydi France ina ɓamti tigui journée ji muɗum championnat hande noon guila hanki walla ni heccanki e oɗo aljuma ko kan jaɓɓino Marseille noon tawoy kan ha e nder wuuro muɗum hawi ɗum toon tigui baluji ɗiɗi e ndiga
hanki e oɗo subaka aset ko oɗo équipe biteɗo Nantes jaɓɓino Bordeaux tawi Nantes ha e nder wuuro muɗum hawi ɗum toon tigui but goto e ndiga Amiens jaɓɓino ko Guingamp ko Amiens tigui hawi Guingamp bituji tati e gotel. Montpellier jaɓɓino ko Toulouse e on saaha kadi Montpellier hawi Toulouse bituji ɗiɗi e gotel. Rennes jaɓɓino ko Angers ko Rennes tigui wattidi hawde Angers bitiyel gotel e ndiga Strasbourg jaɓɓino ko Dijon Strasbourg hawi Dijon bituji tati e ɗiɗi. to jaɓɓino ko Lille to tigui hawi Lille bitu goto e ndiga hande oɗo dimanche hande Nice jaɓɓotono ko Saint-Étienne ko Nice tigui hawi Saint-Étienne bitu goto e ndiga Monaco noon jaɓɓotono ko Metz kamɓe noon ɓe cuwa taw gaynude match mabɓe oɗo saaha. Lyon jaɓɓo Paris to caggal kayde waktuji nogas jamma joni sen giwi toon to leydi France ma en jaaha toon to Angleterre karen tigui e match ji mabɓe championnat o ma en gar e Brighton hakkunde mum e Chelsea ko Chelsea tigui tawo e Brighton e nder wuuro muɗum tigui hawi ɗum toon bituji 4 e ndiga Arsenal jaɓɓinomo Crystal Palace Arsenal tigui hawi Crystal Palace bituji 4 e gotel. Everton jaɓɓinomo West Bromwich ko Everton e West Bromwich noon baddi ko ɗekki Everton e kamɓe ɗiɗo hay goto hawani goɗɗo. Burnley jaɓɓinomo Manchester United oɗo équipe mo Mourinho jaɓi yahino ha toon to Burnley heɓi toon bit goto e ndiga West Ham United kañumne jaɓɓino ko Bournemouth e West Ham United kamɓe ɗiɗo ko ɗekki ɓe mbaddi Leicester e Watford ko kamɓene ko Leicester wattidi hawde Watford bit goto e ndiga bituji ɗiɗi e ndiga Stoke City jaɓɓino ko Huddersfield ko Stoke City tigui hawi Huddersfield bituji ɗiɗi e ndiga Manchester City jaɓɓino ko Newcastle ko Manchester City tigui wattidi hawde Newcastle bituji 3 e gotel. ɗo janggo noon ma tigui Southampton jaɓɓo tigui Tottenham. sen gimmima toon mbayaten ko ha toon to Espagne eɗen gandi tigui aɓene continue kamɓene journée ji mabɓe championnat oɗo e oɗo saaha noon Retafe hanki jaɓɓinomo Atlantique Bilbao ko kañum e Retafe ko bituji ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi. Espagnol mo Barcelone jaɓɓinomo Girona kamɓene kadi ko ɗekki gotel e gotel. Villarreal jaɓɓinomo Levante kamɓe ɗiɗone ko goto kala no Villarreal wattidi hawde tigui Levante bituji ɗiɗi e gotel. Las Palmas jaɓɓinoma Valence hawi ɗum tigui bituji ɗiɗi e gotel. Alaves oɗo équipe biteɗo Alaves hande oɗo subaka hande ɓe jaɓɓinomo Leganes ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Real Madrid jaɓɓinomo tigui e kikiɗe he ko ɓoyani ko ni tan match o gasi ɓe kawi tigui Deportivo La Corogne bituji 7 e gotel. Hande kay Real Madrid holliri hoore mum tigui e wonde kayne hollirde aduna o kala kamɓe ɓe puɗɗimo yaltude e caɗele saabu ɓe kawi oɗo équipe biteɗo Deportivo bituji 7 e goho. Real mo Sociedad so ɓooyi seeɗa tan maɓe jaɓɓo Celta Vigo. Real Betis Séville ma jaɓɓo Barça caggal kayde waktuji 19 pawi hojomaji 45 bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi komin gaddanno on kabaruji men e coftal balli gardidi kabaruji ɗi en kaalino tigui yaagol men ha toon to Sénégal haalde kay e konngudi oɗo gorko biteɗo Seck Yérim Seck nde gimmiɗen toon e jeehino ha toon to Mauritanie gimmiɗen Mauritanie jaɗen ha toon to Mali jaɗen ha toon to RDC e seppo ngoɗo kay ngo like comité like catholique en waɗata toon Nigéria e Soudan e jeehino ha toon bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal ɗum gaynirɗen ko coftal balli kettuki malaki jaam.